yewtere mun boowal ganni rendo pinal e neesu arti e nder ndeɗo tongode capanɗe 63 humnude aadi ko yowiti e nguurndam deniyankoɓe en podanino artude e koli Tengella hayso tawi nduɗo lewru ɓuri tengtude ɗe ñalaɗe ɗe mbaɗaten yewtere nde ɓuri ɓadade ko Abdoul Qadir Kane sabu ñande Sénégal mawninta jeytare mum ñande 4 lewru avril ko ñande hen Abdoul Qadir Kane wara ina hawre 1807 kono noon tawde en puɗɗinomo e deniyankoɓe en kaali holno koli artiri en kaali holi golle ɗe ɓe golli e fayidagal e nder Fouta ina moƴƴi dartoɗen haysinno ko seeɗa e tarik baɗɗo tule e jooli e jeddi kewɗi seeɗo e jeese tarik kewɗe gartude e holi gonnoɗo koli Tengella nam ko ɓuri ko hen hewde hitande nde o jibina yitude ɗum weeɓani kono ina anda kam nde jinnaɗo makko Tengella gueɗal heɗelde nde warate ina hawre hitande 1912 hewɓe mbi e on saaha koli Tengella ko kurko wonno ko cukalel wonno bammakko noon woto jejjiten Tengella gueɗal wonano joɗinoɗo tan no hofi juuɗi ala saabu tuggi hitande 1981 ha hitande 1995 woni 1481 ha 1495 Tengella gueɗal heɗelde waddama golowole kewɗe bammakko noon kadi Tengella gueɗal eɗen gandi jeeya ko nokku biteɗo kingi kadi wonno e on saaha koye jimadi Jara walla koye province mo Jara kanko bammakko ni barɗo mbo wiite ko Amara kono noon wonno koye Konu walla ni mbiyen ko miñum Askiya Mohammed e on saaha ko l'empire de Songay ko kañum jimno nokkuji ɗi foof ɓen ɗon ko mandinkoɓe walla ko malenke en ko goto nden noon koli Tengella ɓe hen mbi ko nden o ɓuuji o yeehi ngam faggitoyade doole e sembe taw kadi cagatagal makko ɓuuri tidde e naddemo miijo wongo wi ala nden kay koli Tengella wona e nokku on ɗon wonno kono noon arti e nder nokku o ko ɓuuri ko tiddi en ko hewɓe no kolliri wonde kanko koli Tengella ko ɓurno wonde goƴo makko tigirigui ko darnude ngendi tawa ngendi ndi ko ngendi fulɓe ɗum e wiide makko teskade ɗe hareji ɗe bammakko haɓeteno e ɗe woɗɓe kaɓeteno foof haɗani kala fulɓe to ɓe gonno ko e jimadi leƴƴi goɗɗi e on sahani hay gartal ngal makko ga e nder rewa leydi Sénégal wonno e ndimadi Jolof kañum jimno ni mbiyan tan royaume uji kewɗi nokkuji gowɗi koye jimadi kadi kal fulɓe gonno saabu fannuno ɓe koɗiri ɗi wiyama wonde noon koydal koli Tengella ɓurgol mawnude ko yidde wadde ngendi taw leñol makko walla fulɓe ina jiito hen koye men kanko koli Tengella kadi ganden hindi deniyankoɓe ina gasa taw koɗo makko fuɗɗi adan walla bammakko kañum ɓe hen mbi ko ururo wonno woɗɓe mbi ko jaalalo wonno e kala ko wawi hen wonde miijoji ɗi ina certi kono kam mbaɗono Cheikh Moussa Camara mo Ganguel yo yurmede Allah ɓeyde makko holliri koli ko kañum wotoɗini Fouta kono kadi ko kañum welliti Fouta rokki ɗum jimadi mum e yeeso Bourba Jolof ombo walladiri on saaha noon e leƴƴi goɗɗi ko wayno sereraɓe e woɗɓe waɓe hono noon ko gonga kadi titode satigui nde ina andina en ngol ɗo lefol hayso tawi ko pullo ardingol ko fulɓe ɓuuri hen hewde ina rendini kadi leƴƴi goɗɗi ɓuuri tengtude e koninkoɓe ɓe ganduɗa ɓe ko seɓɓe wondunoɓe makko ɓe hen mbiɓe seɓɓe koliyaɓe o ɓe hen mbi ko saabu wonde ɓe jimade koli Tengella woɗɓe mbi ala koliyaɓe ko nokku e nder leydi Guinée e kala ko wawi hen wonde kanko koli Tengella so tawi bammakko ko pullo hono Tengella gueɗal
haɗata nene makko kam kañum ko mandinka waɗi noon nene makko yettete ko Keita yalti koye Soundiata Keita woni wiyobambo nana Keita woɗɓe mbi naare banne Koli Tengella kadi ganden nde artata ha natiri Agnam miijoji ɗi ne kewi to natiri kono hewɓe ina nangi tawde kay jangu makko adangu ko ɗon e guede ngam fusde laamu guede o fodɗo ɗo faade funnangue hewɓe ne nangi on ɗon Agnam bo adi ko Agnam tongel hayso tawi won wiɓe ko Agnameji goɗɗi ina nanni noon Agnam tongel ɗon e Toro tawde kay o adi jaggodirde koye lefol laam Toro Koli Tengella kadi ko joom stratégie kala nokku mbo hepti omo waɗa feere ha enɗam e jiidigal wona hakkude makko e ɓen ɗon ma o resi ɗon ma o resni ɗon nden noon kadi ko banggue nene makko mbiɗen o woniri mandinka saabu nene makko ko naare banne ɓe hen mbi walla nana Keita inde nde waylimo tugnade bindin e ɗemɗe certuɗe wiyama kadi kanko Koli Tengella ko laami e Fouta timmi duuɓi 25 ko kanko kadi addori titode satigi ne mbiruɗen ni koye ɗemgal mandinke ko salatige woni gardiɗo lawol wiyama noon no heptiri Fouta haw yajtini ɗum haw fecci ɗum e nokkuji nokku foof woodi mbo halfini ɗum ina jeeya hen jamaragal makko kono kadi ina jeeya hen wondemo joom peeje bawɗo miijade lelgo haareji ɗum ina gasa wawde laatade saabu kala neɗɗo bannoɗo nokkuji kewɗi certuɗi woni kadi jimani walla ni rewi e leƴƴi certuɗi ina jogo ngal ɗon karallagal kono kadi ina jeeya e sembe makko darnude armé mo ganduɗa o ko seɓɓe tawate hen seɓɓe koliyaɓe joguitiɓe pucci laañi kono kadi joguitiɓe kala fannu joguitari ɗum ina jeeya e polgo Koli Tengella gueɗal heɗelde ɗum ni woni sababu ha kanko lefol makko juuti sanne hol hitande nde Koli Tengella fiila lefol satigi miijoji ɗi ne keewi kono ina anda kam 1512 kalateɗo wona nden Koli Tengella arti kono ko nden ba makko wara te wiya ba makko nde wara ɓe hen mbi ko kurko wonno ɓe hen mbi o wonano ɗon ina sikka gartugol makko fotata wonde ko hedde hitande 1932 kono won woɗɓe jagguɓe wadde hedde hitande 1938 duuɓi 20 fayi dow caggal nde ba makko wara Koli Tengella nde tawi ɗon kadi Fouta ina waɗi pecce e ƴele etima e hakke mbawko mum dartinde Fouta watta ɗum gotum kono kadi rokko fulɓe laamu keddotongo e dartol kono kadi wurtino ɗemgal makko ngal ɗum kam ko hunde settande yiyade ko ɗum saabi ni e nder nokkuji kewɗi hayso o heeɓi polgu omo woppo ɗon ɓarakki laamu gonnogo ɗon o woppo joom gueɗal en kadi jogoɗon gueɗal saabu dewgol Koli Tengella ɗon e gueɗe yawti haɗani ɓesgu aleli bana heddade wonde lamtoro ɗon ɗo gueɗe ɗo saabu wiyama ɗon o jojini ɗon ko biteɗo Hamet aleli bana ɗo boseɗo o jojini ɗon biteɗo Mousse Bassé ɓen on wiyama ko ɓiyiko ko hono noon Ali Maliga o jojini ɗum ardi damga eko way noon hollirde wonde komo jogui stratégie e fannu no laamuji lelnirte to banggue Koli Tengella holnde o maayi ɗonne kadi miijoji kewɗi gariɗo kono ene jeeya e miijoji tabiɗɗi hen miijoji biiɗi Koli Tengella nde mayata nde maayi koye pawle jontinoje e nokku biteɗo Lambo Moussa ko wawi hen wonde foof Koli Tengella nde maayi lomtima ko miñi ko biteɗo Labbo Tengel kañum ne jokki haare nde Koli Tengella wonno e dow mum Labbo kañum ne wara koye nokku biteɗo Agnam en ganda hole Agnameji kono wari ko goto e dammel en caggal ɗum ko miñum Koli Tengella biteɗo Samba Tengella lomti Labba kañum ne waylani e fannu laamu ngu tawno ɗon jokki kañum ne habde e safalɓe kono kadi to banggue hirnangue jokki habde e ɓen ɗon jolfuɓe
kono non kadi laamu ina yaha ina tanna waylo waylo na ara hen ɓinggu babago ina ara hen pooɗe ndure ina ara hen ɗo fof ina jeeya e sababuji walla cakkude mo ganduɗa ko kam rufi barme laamu deniyankoɓe wa hen wonde fof eɗen gandi kam Koli Tengella wonko golli won kadi ko woppiri rendo gonɗon ko wawi hen wonde fof hewɓe kam ne gandi Koli Tengella ko ɓurno wonde fandare mum ko jokkidde haare nde bamum fuɗɗino ma mbiya wadde nde ɗo haare nde Koli jokkidiri e haguiɗantagal ha heeɓe gendi darne keeri ndin ɗon gendi rokki ɗum ndimago e fayidagal rokki ɗum araray ɗemgal e duƴƴal o ronti ɗum koye bammakko o itti ɗum e jimadi l'empire Songhai e on saaha fulɓe ɓe galano konngol ɓe galano gueɗal ko ɓuuri ko hen hewde saabu carum men o rokki ɗumen fayidagal ina wiye ni nokku mo ganduɗa o laami o ina rendini nokkuji kewɗi ummade tan Fouta Djalon rewi Badiara rewi Kaabu rewi nokkuji Sereraɓe rewi Jolof rewi Ñaani rewi ha to wiyete Wuli rewi ɗo Ferlo ɗo e nder nokkuji goɗɗi ɗo rewno fof fiyande makko nanamo kono o heeɓi ɗon kadi pool e woni hen sahaji kadi hayso foolama ala ko haɗatamo jokkude ngol ɗon lawol ngol o wonno e dow mum eno tariki haalde hen e faademo Fouta Toro kanko e konu makko taw ne tawe hen fulɓe mandinkoɓe e kadi ko ɓuuri ko hen hewde leƴƴi Sénégal o waɗi ɗum e jimadi makko ɗin leƴƴi ni tumude o darni gendi ko ɓuuri ko hen hewde o waɗi ɗumen imposé woni o fawi dow men ɗemgal kalategal e nder gendi makko ko ɗemgal Pulaar woɗɓe kadi mbi Koli Tengella ni koye hitande 1912 nde ba makko waratede ko nden o yi aduna jahgol makko e gattugol makko fof wona duuɓi nogas wona 1532 ɗon kadi sikkitari ne wawi wonde ɗon wadde ina gasa taw e on saaha ko suko o wonno ko kurko o wonno walla no heɓɓe woɓɓe mbiro arani ɗo walla kam jaɓen so tawi o yi aduna koye hitande 1912 gattugol makko so woni hitande 1939 on saaha o yaranno ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi beela kadi sagata mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi ina wawi wadde ngol ɗo lappol ummade Badiar saabu duuɓi nogas e jeeɗiɗi kalaten ɗi ko tumunde o liɓata laamu ɗon ɗo gueɗe ɗo hayso tawi won wiɓe ni on saaha wona 1537 kono ko hakkude 1537 e 1559 e kala ko wawi hen wonde gueɗe ɗe ne niɓɓiɗi kono kam haɗata wiyama wonde gendinde Koli darne ni ɓurino ɗo yajde saabu ina wattori hunde e Niger hunde e Sénégal ina rendini kadi leyɗele kewɗe ɗo jimadi makko wonno tawa wona tan Fouta Toro kono noon fiyande makko nanama ha to Gambie to Mauritanie to Guinée Bissau to Guinée Conakry hunde e Mali ha to Niger ha hande dey e nder jiilaw miijoji certude won hollirɓe wonde nde Tengella gueɗal wara won hollirɓe wonde ko ñande 19 lewru janvier 1512 woni 19 siilo hitande 1912 gonɗon miiji kadi ne holliri wonde Koli Tengella e hoore mum koye konu ngu wonno kono e on saaha tawa wonɗo cagatagal mum haadno jeeya koye yanoɓe moloyi ha to Badiar noon woni koto banggue rewo Fouta Djallo Maurice Delafosse ina jeeya e hilleniɓe gonɗon miijo so tawi Delafosse haali ɗum e les noirs de l'Afrique mbiteɗo Abdourahmane Assadi kañumni jiiɗo aduna e hitande 1996 hawre ladial e 1665 binduɗo tarikha Soudan taw windi ɗum koye ɗemgal arab kañumne holli hen yiyande mum nden yiyande ƴettiti ɗum mbiteɗo Henrik Barth 1821-1865 nde haalata histoire du Soudan holliri wonde ko Askiya Mohammed woni Askiya ganana ɗon ɗo gawo ardino Songhai ko kañum wari Tengella ba firti wadde ko ɗon luural ala ɗon wona kanko Askiya Mohammed wona Amar ɓiyi ko luural ngal ala ɗon ɗum no yaaji e nder ko seydi haali Koli ko nden dogi kañumni fayi Mali sabu cuku tokoso wonno ko adi ina arta ga e Fouta Toro caggal sembe mum e cagatagal mum ɓen mbi wona 19 lewru janvier kono ko 19 lewru mars
1512 ko nden askiya Muhammed ummini yande Tengella ko jambaro wonno do jaarado on jaara non kalateeda woni kadi koy nder leydi Mali gondon miji kadi ene jaggi wondi nden Koli ina woni suka Koli kanyum ne dog yehi faggito yi doole mijoji kadi ina jaha ina lourdo e windande wiitende tarikh al fetta tawa wodi firbi dum e demgal faraysi hayso tawi winduno koy demgal arab hollirina wonde Koli Tengella sertina e bamum Tengella gedal nde babiraɗo woni lamɗo nokko biiteɗo jaara e nder kingi koye nder ñooro hande koye Mali e wiidi Muhammed kati wona askiya Muhammed wari Tengella gedal kono noon ko biiteɗo Amara comme Diago walla e no ɓe bindiri kum faari Oumar kum faari o woni fari o kañum ko titode wonno ɗon ɗo gurma ɗo e nder diwan Tumbukto kono noon ɓen nangi Tengella o wara ko 19 lewru mars 1513 kamɓe ɓe mbiyani 1512 kono noon kadi Muhammed kati ne nangi wonde hayso tawi ko oɗo Oumar walla Amar wari Tengella gedal haɗata kam koye dow yamirore askiya Muhammed won hewɓe kadi nangi Koli Tengella rokki ɗum polgu jawgo e nder Fouta ko nde ari nde tawi ko Fouta ina haaɓe bang yo bang safalɓe ina ngara e rugoju men e mbawkaju men jolfuɓe to banggue hirnangue to hareji nderderi goɗɗi toon nde Koli ari ardi ko kañum ko gam wellidde Fouta e rokkude ɗum ndimagum ko ɗum saabi no hewɓe kaldi ɓen ɓe tawi ɗon ko nomaden ko hoɗo eggen gonno wonnoɓe e caɗele hakkude men e malenke en e Songhai ko hono no ɓe goniri caɗele hakkude mabɓe e leƴƴi goɗɗi gonnoɗi ɗon e on saaha Koli kañum telliti ari toon ardi kadi ruttade to leydi mum gadanteri e no ɓe hen mbiri kono kadi arde gam wellidde nokku o e rokkude ɗum ndimago mum hono no windiri ɗum André Arsan ko ɗum saabi e wiide makko hewɓe jaawi notitade Koli e kono mum saabu laamuji gonnoɗi ɗon ala ko mbawanno ɓen ɗon ruggiyankoɓe walla waɗannoɓe belantejo men eno Yaya wañi haali kadi Koli Tengella gueɗal ko neɗɗo mo ganduɗa ko joguiɗo peeje sanne e fannu nde wari Fouta ne o yuɓɓitiniri kono makko o waɗi 7 commandement tawa en jeeya e ardiɓe ɗum nima Tengella e gata Kumbo caggal ɗum o yactini commandement militaire o woodi hen ko halfini sawo don hayso tawi won wiiɓe wonde weeɓani Koli Tengella hebde ɗum e won nokkuji saabu peccoro gonnogo ɗon ina anda kadi to banggue hakkilantagal makko addinimo kala hen nokku mbo hebno woodi mbo halfini ɗum kono noon kadi woodi ko hettini on ɗon nokku woppi ɗum ɗon so tawi biteɗo Hamet Ali ele bana o halfini ɗum Toro joɗiɗo Guédé biteɗo Ñobdi o halfini ɗum Yirlaɓe hebbiyaɓe ɓi ko biteɗo Moussé Bassé o halfini ɗum Bosoya kono kadi miñi ko biteɗo Ali Malliga o halfini ɗum Damga wiyama noon kebgol makko Ngenar sattino no feewi saabu won wiɓe wonde hakke duuɓi 7 Koli ina ronki hebde on ɗon nokku tawa noon Damga kañum darti tan ko hitande wotere Bosse law kañum e Toro ɓurani duuɓi 3 ko darti Koli Tengella won hen kadi nanguɓe wonde nden ɗon haare ngam heptude Fouta wonande Koli Tengella fuɗɗi ko 1520 sen jaaɓi ko 1520 en jeddat kadi ko 1512 o jibina mbiyen tan 1512 ko ɓuri ko labde omo wonno e konu ba makko kono noon ko suko wonno janggu ba makko noon e 1512 addanimo dogde faade banggue worgo walla funnague ko adi gartangal makko gam heptude Fouta foof o hepti Fouta tan e mbaadi kuptidinde ko hitande 1930 e on saaha noon won wiiɓe Koli Tengella waɗi lamorgo mum ko Silla e wiidi omo ganduɗa ko Yaya wonɓe mbi ko tumbere gingi hedde kay hayde e nder leydi Mauritanie e wiide Cheikh Moussa Camara caggal mum o artir ɗum horko ƴere Koli Tengella wiyama wonde maayi koye ñaw e nokku biyeteɗo Lambousa wiyama wonde noon Koli Tengella fotata mayde ko hedde hitande 1986